KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro ala mo wawi dade hoddiro ala wujita gore hoddiro makko dadotako Kiss-moi. Con Diallo. Oui, noyama. Tranquille, ça va et toi? Bien. Ça se passe? Jamta alhamdulillah. Alhamdulillah. Ay nguleni. No wanda. Ay ko bawal jodi min bejjata hendo quoi. Salama. No on do sani samuri parce que wa yalla ka ko tewa. La ko nena côté tout ça va quand même. Alhamdulillah. Bien, la ngol juuti nak mais bon information mo nga dem man. Mais mi totti ma moto quand même pour ba yaw. Ah voilà, c'est ça. Mi ay mom vraiment. Tawni ko la ngol bodi embouteillage mais bon moto mom vite fait quoi. Très bien. Ouais. Mais nak on information bonne important nga dem man. OK. Voilà. Information woni ko nder kale. Fo ndara tan ba amir ko nder ko. Njim non ko dalna vraiment bele tayimba famde. J'espère qu'il y a tout dedans. Ko kalo ci ko la nder ko. Parfait. Merci pour l'efficacité. On perd pas de temps. Non, t'inquiète. Avec moi tout c'est vite fait. Hein. Reste prudent. Inch'Allah. OK. Pas de souci. On a de prudence hein. Inch'Allah. Ça marche. À la problème Inch'Allah. Et tu fais attention à la route. Inch'Allah ça le dit.
en famille. Mais j'ai trouvé que Anne, on a une petite. Je te dis quelque chose. Je te donne 2 ou 3 jours. Anani kalman ko. Jodo micco anu feewi. Mami noddi do joddo don minema. Sa halnani kam gonga, je vais te licencier. De 1. Deuxièmement, je vais te porter plainte. Parce que jom soudam kaldon la ko kal afum nani. Mais njinmi ko jangtora dum an e demgal ma. Sa jabani min mami yettu. Je te dis quelque chose. Je te donne 2 ou 3 jours. Anani kalman ko. Jodo micco anu feewi. Mami noddi do joddo don minema. Sa halnani kam gonga, je vais te licencier. De 1. Deuxièmement, je vais te porter plainte. Parce que jom soudam kaldon la ko kal afum nani. Mais njinmi ko jangtora dum an e demgal ma. Sa jabani Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ciao. No mbaɗɗa? aɗa selli ceerno mbaɗɗa tan ko jam tan alhamdulillah mawɗum kay jam tan mawɗum mbaɗami ɗo wallahi kawɗo ha aɗa fama tan liggeyaji ɗi tan min kadi andi sen mbari yimɓe tan aɗa andi tan liggeyaji ɗi tan salmin ceerno jam tan yettode mbaɗɗa selli min ko dia cam ñebbe est ce que no mbaɗam tampere jam tan alhamdulillah mawɗum kay wona ko jam de wallahi ko jam tan bisimilla mon ceerno nam sali ko oɗo woni ceerno mo mbiyanmami o ko ceernam ko kaam min so tawi wallahi fofo fam so tawi guitam gojji tan koto makko ngari Allah ne wawi kono mbeɗa andi mo wawi mbeɗa andi mo wawani kala haaju mo kollinumomi haaju o feewi kawɗa han nam o ko sehelam gonga ko ɓinguel nenam wallahi holliri ɗum so tawi ganduɗa guita makko gojji tan guitam gojjam est ce que so tawi o jalimi jala gonga so woyi mi waya gonga ndeha noon min ɗo dañe mi caɗelam mi doga mi moolo mi daña jam ɗo ko ɗon gaddamomi kam gonga mbeɗa andi somi addimo ɗo maw jal min ko lolni mbeɗa andi Allah ne wawi gonga kono mbeɗa andi aɗa wawi machallah oɗo ko hoore meɗen kala ko kalanɗom ko ɗo haalata ko cirliɗiɗam ko sehlam ɗum noon ganduɗa kala ko ñawma e ko muusi en ko haalam hay batta suum jarama seydi sar ceerno min calmini min juuri min calminimama ko ɓinguel nenam guel haali ko ko gonga celluɗo ko funeram ko ɓi nenam holliri ɗum wallahi mi taw noon neɗɗo wona mo jiituɗa enda mo jiituɗa hanko mo jiɗodirɗa gonga ko ñaldam fof koye makko walata ko waale makko fof koyam finar caɗele gadduɗe min ɗeɗo noon ko caɗele gurnam aduna tan wallahi gon neɗɗo hankan so ɓesni tan jeeya hoore muɗum mboɗo jogui ɓikkon ɓinguel gotel jogui dewi ɓiɓɓe tan woni ɓikkon eran yimɓe e ɓiɓɓe e ɓinguel gotel dewel ɓinguel gotel gorel guila ɓe jibina soko Allah koye lesam tan ɗum kamɓe tan joguiɗa kamɓe tan jogui ko na gas wa woddeten to e ala hankani min kodditima hankani kay yalla waɗa barka daña amin ya Allah bisimilla kono noon o ɓiɗɗo gorko eyi guila tan hankandi nde yetti duuɓi hankanti wonde sagata gorko hankanti naate gilli guila nden hankanti fuɗɗi ko aajinadimi wonti wadde hoɗande eyyi won ɓiɗɗo debbo goto mo yiɗodiri omona rewe mum hande duuɓi ɓiɗɗo debbo o noon min mi yiiɗa dewgal hakkude mabɓe saabi ɗum gogo kañum heccimo ɗiɗi kadi ɗo jeeyaɗo mi yiiɗa ɗo joni noon mi siri dow mi sammi less min punti min ɗahi mi haaɓe makko waɗi no watte fof dal mi ronki ɓinguel ngel wonno ko guilen woni ɗo hakkude mabɓe no wonno ha ummi ɗo fayi France Allah waɗi kadi ha ɓiɗɗo debbo o hori caggal makko ɓiɗɗo debbo o hori caggal makko o nani ɗum ɓiɗɗo debbo o hori caggal makko ƴetti reedu caggal makko fergiti reedu wala hawla wala eyo nde ɗum wannode minen fof min ari murbi walla ari tan kene kanko hay wari kon murɗi Allahu akbar joni noon min mbijuno tawde hankkadi ɗum waɗi kam mata hankkadi ma oppu ɗum kam o ancora o puppi biye makko ummi guila France o ari ha ɗo o wi noon hankkadi hakkude o deebi kam o wino ko oppi o waɗi jekki tan
watti ruttitatu nde ruttuno tan o ɓe kan kono jaggu ɓomni kanko ɓiɗɗo gorko wiyamo Ousmane hankan noon o jaggama ɗo joni o yiyata o nanata o wi ko ɓiɗɗo debbo o tawde tan Allah hokki ɗum jam ko kumunowo ɗum kanko wonda koko firgiti o waɗa yidde makko nde tan ƴeewi te min ɗum ɓuranani mi siri dow min cammi less mi ronki mbimi dawno tawde noon peejam gasi kalam ɓinguel nenam nge kala ɗo ganmi somi are muɗum ma an tan ma dañanam feere wi kam min caggal Allah nulaɗo muɗum hande ko ceerno Thiam tan gandumi an jehen toon ɗum noon ko ɗum tan addimi ɗo mbaɗa feere ceerno naham makko ɗon no kaɓonnomi tekkere ari joni nane nder gallam ramar ko on jinno resa o resu ɗum o ƴetta jam addanami jam e nder gallam mi daña jam ɗum tan rokkatma jam ɗum tan hokkatami jam Allah jarama a jarama Sidi Dia kala ko ɗum kollen ko Allah minen hunde wawa kono noon ko calotɗa ko yara hodiraka de ɗon ndeni foti ƴewde kono minne ni mbaɗo jogui gueɗe ɗiɗi ɗi ƴeewami kañum hollatami hade manade suudu ñiɓɓuɗu ma jeenoɗa min noon joom ngam ko ni way wona wonde laabal ma aɗa wawi jonngude Fatiha ha ɗiga jangganam Fatiha ɓe kalmo fof il faut wonno ga nani ga nogas ɗo joni ɗo capannayyi ɗo capannayyi ɗo man wayami mi haalanma so tawi ko dogata ko ka yiɗa ko ngal dewgal ko ngal yiɗa ngal so tawi somi gollonima mo jabama jaggamo ɗo wontata koyo capannayyi ɗo wona capannayyi ɗum foti wonde kono so tawi noon moƴƴani barkinani ɗo wontata capanɗe jeegom ɗo wonta nogas eyi ɗo Allah mi yiɗ wala hawle wala quwwata illa billah min so ɗum kam yiɗi e ma mbaɗa haalanma ala mbeɗani fof ka anayi min mi fortade ma ya o ko sehilam mi ñaaga alɓande fenani min kala ko mbaɗa waɗi mbaɗa ɗo ɗo joni somi nanima capannayyi ujunere tan wi gon somi wimo oto ma mo ganduɗa mo jima telji nane o ya tatama tan jaranma kono min mi fenata course am holli kam mi weddima komi hanno gowedat course ɗum no jimi ko hulɓini min gollimo ɗo a yii mbaɗa wawi jaggude mo ɗi kono somi jaggi moƴƴani makko jarama kanko ɓiɗɗo gorko o jarama kadi musiba mum wonɓe ummi ko nan gowata naɗa fayi ala holala allahumma salli nangan jarama min beltanimama e ko yentagal ma sino woni no ko woni camɓe ɓe walla woni sosoɓe ɓe hande namdoɗam ɗo ko alda e gaste kala ko namdoɗam ko mbiɗa hay sinno ko ɓurno jogi oɗon totteten taw aɗa andi haajam humtota kono tawde noon haaliri kam ni mi nani kadi mi jaaɓi kadi so tawi ɓinni hande oɗo ñalowma mi andi hankkadi no mbaɗanmi gasi Allah jarama ɗum kam ko anani ɗum kam kumpam a jarama noon ndimami ko noon ni sen gari ɗo tan ma fof a jakkuɗa noon ay min mi yiɗa gadda ɗo ɗum wasa famde kono min kalata ko gonga mbeɗa andi ko kalɗa min guila mbiɗa adda mi haalnima noon mi haalanma hay so seeɗaɗe wiine ene nanggamo siffimo kala mon fof so jaaɓi o naati so salima lella nani seeno nen Thiam jarama yalla yoɓɓoɗe bandiraɓe heeɓoɓe ayaw Piindi média mone mon foof salminama yettama oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi onon kala oɗon huccite meɗen gam laamde yewtere heeride yewtere nde ganduɗa ina ara e kala saaha nde kewɗen wadde oɗo ni ko hunde nde kuɗonɗen ko hunde kadi nde mbaɗɗen e oɗo ñalawma hande e ballal Allah kono kadi e ballal musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa en paadin ɗum ko tolni hande lebbi jeegom naam koye tournéji o wonno toggude leydi Sénégal ha to e leydi Mauritanie ga e leydi Sénégal e to e leydi Mauritanie nde tawno fulɓe mbi ko maayo ngo yonani keerol on paami mataw hande koɗo meɗen ko Moussa Anne ko jeune activiste mo ganduɗa ko dariɗo darani dendagal leñol ngol kala e mbaɗi kuuɓal ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa ko tampinaɓe
e to banggue gonka mumen ala no batten ko adi kiden goddi ay yewtere nde so na rokkude mo kongol o salmondira e ben yebobe yewtere nde kono kadi ha tingte ben yebobe ayaw Piindi media e mbadi kubal tokara baba assalamu alaikum wa alaikum salam amadou moussa mi salminima en calmini yewɓe ayo Piindi media ɗo ɓe mbawi tawede nder dundi baba adama en mbiɓe ko welama mawɗo joɗaɗo e nder yewtere amin mbima massa thion amin gandi tampere nde ne heewi kono noon sikki ala hokki min teddugal arde e plateau o ngam yewtidde bandiraɓe toɓɓe noon kewɗen kuufi ɗum hannde toɓɓe kadi ɗe ganduɗa aɗa yiɗi ɗum haalde aɗa tuuya haalde ko tolni hannde lebbi jeegom presque mboɗo wañma e oɗo plateau mboɗon kiya ara ɗum ne kadi ene famni ko adi foof a yeehi tourné surtout e nder Fouta ha tengtini oto banggue leydi Mauritanie holko wonno sababu jilluma toon ko noon tigui ko weltare mawde en joguimi joddade ma e oɗo plateau nde won noon ko ɗo tigui mbawmi haalde nane walla hoɗo mbawmi haalde yimɓeɓe paama tigui ko haalte ko mujiba tourné o ko gueɗe ɗiɗi eɗen gandi neɗɗo ala sona leydi mum te ko duholi ɗi ganduɗa tigui bandiraɓe ɓooyi woytade ɗum o tenti tigui e banggue Fouta nde won noon so dene mbaɗama e jenggue wotere kala fettanta ko hoore mum fatabarakallah ji caɗele mawɗe ha jibini fitnaji ha jibini hareli ganduɗa ko yejjitaɓe to banggue ganduɗa tigui dawrugol sa nani ko yejjitaɓe ɓe galati ganduɗa ko wawɓe ñawnandeme nde ɗon saɗede ɓe galat ɗo ɓe guuri sona e warñegue mabɓe woni holɗum finde wakko jalo mum walla wakko jambere mum naata tigui ganduɗa koye ndiɗo leydi ndi ganduɗa ko kañum tawrimma mum naata hen lawa ɗum ganduɗa tigui wawa wadde hen kene wuuro ɗum woni gawri mum woni makkari mum woni ko way noon eko way noon so yeehi noon ha ɗeɗon leyɗele ɗe ganduɗa tigui ko kañum woni patrimoine mabɓe ko kañum woni guuro mabɓe wonti yeyam dolago woɗɓe ne gara ganduɗa tigui ko ce sont des internationaux ganduɗa ko gara cooda ɗeɗon leyɗele taw ganduɗa tigui wona e welede mabɓe walla wona koɓe tini alande ko musalla mawɗo so tawi ganduɗa ko ɗum noon waɗi wiyete ko to dogue waɗi ɗo fayi ala wadde ɓeɗo noon ɓe galaɗo ɓe mbawi wullitade sowona tigui enen tawateɓe nder ayale kabruɗe walla ganduɗa tigui tawateɗe e nder média ji mbawi tigui ñawnandeɓe ɗeɗon saɗede en ji ganduɗa ko jibini fitnaji ɓe ganduɗa ko tinani matani jomum jeew woɗɓe garat taw kadi ganduɗa ko wona hay guuri ɓaleji ene meeto e nder guese mumen tiwa kefta ɗeɗon leyɗele donc ko hunde musde tigui te ko hunde fuɗɗinde yeede ko gonga hande eɗen gandi haalte ko haala papier ji walla leydi joguiɗa fof ko ya waɗa ɗum papier mais ɗum ɗon ittani hayso tawi ɓeɗon joman leyɗele en jogui noon papier ji mumen haɗani hande leyɗele ɗe keftami e juuɗe mumen te ko yeeyam doolago fuutankoɓe ala ko ɗamini ala ko gandira sona ndema awo e gaynaka gaga maayo ngo hokkaka fartange yo waw wurnudeɓe walla mbiyen ala ressource mo ganduɗa tigui mbawi wurde hen gaynaka eɗen jii ene sembi kono so rutti tigui ndema e gaynaka wawi yadude hande so tawi ɗeɗon leyɗele coodama walla ɓeɗon kefti ɗeɗon leyɗele holto gaynaka ka jogori faade saabu beyɗi e baali ɗi mais tokara bami taƴanima ko ganduɗa e haalde kone mawni so tawi a wi leyɗele keɓtama entreprise aji goɗɗi gaari pawama e dow hen ko holto pawɗa ko kalta ko eɗen pawi ɗum to heewi par ce que ko noir sur blanc en gandi en pinan tan gadduɗen ganduɗa ko ɗiɗo hallaji ɓutti eɗen paw ɗum par ce que ko hunde nde jiiɗen hunde tigui nde memɗen hunde nde ganduɗa kay ala maham nule mamoudou supposons hande dawidi gara jogui des preuves ɗe ganduɗa ne kollira ɗe leyɗele ko keɓta te ko société ji goɗɗi gaari keftiri doole société ji mawɗi mi hokkuma exemple par ce que hande sa daari nder Fouta eɗen jogui ressource mo ganduɗa ko mondo fof kañum jeeya woni ganduɗa ko phosphate Allô? Oui, monsieur le ministre. Ça va bien? Ça va bien, merci. Je viens juste de voir une émission qui ne m'intéresse pas au niveau de votre télé là. Ah bon? Oui. Et pourquoi ça? Non, bon. Écoute-moi bien. Écoute-moi bien, je dis. Je t'écoute, monsieur. Arrêtez l'émission tout de suite. Dis-moi que ça s'arrête. On ne parle plus de ce dossier, on ne parle plus de dossiers, de titres de fonds et tout ça. Je ne comprends même pas. Écoute-moi bien. Merci, merci.
jammo te ko ɓuri bonde ganduɗa ko wawno wadde créé emploi suwaɓe furankoɓe wonɓe exoduta ɓen ɓe ganduɗa umoroɓe ɗo gara en taw ngala ɗo goni ngala goni nenen doga ɓe ko ɗum et Alpha wi Amadou Moussa émission mo waɗa ɗon dartine ɗum tout de suite non il faut l'arrêter dartine ɗum tout de suite ok d'accord Sénégal fulɓe ndendiren pulaw moto fuɗa Mauritanie nden arpotte ɗum noon caggal yettude Allah e nelaɗo fuɗorade bisimillahi rahmani rahim kadi so tawi mboɗo fuɗɗo hannde mboɗo andi haalam ka so saytiren famol ko joni fakar baba jafoɗa mataw ko courant yeehi kono kam ko ɗum hunde hawnide to am ɗo par ce que oɗo galle ko gandumomi ko dariɗo hen ko courant meeɗa koppuɗo ɗo surtout e plein d'émission vraiment ma jafoɗa par ce que wonko puɗɗiɗa ɗo haalde te yimɓe wonko puɗɗino famde no fewi te minen kadi aussi amin ɗomɗuno vraiment mbawa jokkidde ko haalno ko donc vraiment ma jafoɗa no fewi ma jafoɗa franchement betti kam noon so Allah e coupure oɗo courant surtout amin joguino ni hay groupe électrogène so tawi courant heewi coupude tan ko automatique heno ko wadde reprendre mais hande vraiment mi anda o musiba ko ala problème voilà donc mataw ko noon tan l'essentiel a été dit quoi merci beaucoup Adjara on est ensemble. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On est ensemble. Merci. Ko an waɗannomi joni? Ah bon? An ko kiwi? Ah, min de ko directeur o noddi kam tan wi yomi coupe émission o de. Directeur nodduma wiya coupe émission? Ah, mi anda de. Ko holon raison o hokkuma? Je suis désolé mais ko wi kam tan ali far coupe émission o. Ok, a jarama. Ko directeur nodduma wiya coupe émission sans raison. D'accord. Plein émission mo ganduɗa aduna kala ne yeeɓa neɗɗo no haala ko waɗi fayida mbo reymu ɗum fodde lebbi jeegom nodda jomum mbiya wonde yo coupe émission min e directeur mala Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Votre appel ne peut aboutir. Merci. Jusqu'à gardez la seconde. meeɗa yaade ko téléphone mo wasa soni koy yato ko jam jaggi fat eyi allo jam hiiri Amadou mbaɗɗa selli an min mberemi nodda Moussa ɓuuri 2 heures de temps joni mberemi nodda mi ronki hebde mbar ko to woni mbar ko jam jaggimo tagi ha para téléphone makko yahata o artani kadi ko mbiɗa ko an haali ko min hoorama aɗa welade joni mi noddiromo téléphone kono noon kono yahani ah mi noddimo de téléphone ko huɓɓani ni mi noddimo gila mbeɗa waɗa insisté a waɗi insisté ni laabi kay laabi yahani a ƴewntami noddande kam mo ƴeewa sama ya mi noddi gilnani min hoorama aɗa welade imtanma wonde way taw ko tampon ñifi téléphone o o yettaki de ah o ala galle ah so wonno galle kay mi noddata man nene sira ñiwi nder suudu makko ko toon gummimi joni o ala ɗo saabu mbeɗem joni min foti udditande mo hiiri presque joni 2 heures yon faɗama joni mbeɗa harani faɗa mbeɗe mara ko haalimi koye mbeɗe mara joni e moƴƴi ko
jam jaggimo o meeɗa yaltude galle o téléphone makko ñifi ko hiiri ko ko noddat kam yaay deere mbere mi ara KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma